أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e julde Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Haa jooni eɗen njokki jeewte meɗen ko faati e diine Lislaam. Eɗen kaala haa jooni kadi ko faati e ñaawooje njuulu. Hannde noon, so Allah haaji, kaaleten koko faati e njuulu juma. Njuulu juma ko gooto e farillaaji toɗɗiiɗi bani Aadama o. Nde wonnoo farillaaji no nganndirɗen ko ɗiɗi. Waɗi ko wiyetee fardu ayn e ko wiyetee fardul kifaaya. Fardul kifaaya woni farilla mo ngannduɗaa koko waɗɗi e dow meɗen enen fof. Kono so tawii yoga e meɗen njalti mbaɗi farilla o tan, hankadi fukkiima e heddiiɓe fof. So tawii noon alaa heen e meɗen waɗɓe farilla ɓe, farilla o, on sahaa enen fof en keɓat bakkaat ngam accude farilla o. Ɗum woni farilla keƴgol e Pulaar. Eyi, ko wayno juulde maayɗo. So tawii juulɗo maayiiɗo ine waɗɗi e juulɓe ɓe fof nde juulata mo. Eyi, so tawii o juulaaka, juulɓe wonnooɓe ɗoon ɓe fof keɓan bakkaat. Wa amma so tawii yoga e maɓɓe njalti, njuuli mo, hankadi fukkoto e heddiiɓe ɓe fof. Eyi, oɗo farilla woni farilla keƴgol, woni fardul kifaaya. So tawii yoga njalti mbaɗi tan, hankadi fukkiima heddiiɓe fof. Wa amma noon farilla biyeteeɗo fardu ayn, woni farilla toɗɗiiɗo. On farilla toɗɗii koye dow kala neɗɗo, kala gooto, farilla o ine toɗɗii e dow makko. Hay so tawii aduna o fof gollino farilla o, kanko so o gollaani o heɓat bakkaat. Holɗum? Wayno njuulu tisbaar, masalan. So tawii tisbaar yonti, so wuro ngo fof juuli, aan so a juulaani a heɓat bakkaat. Nde wonno oɗo wonaa farilla keƴgol, ko farilla toɗɗiiɗo. O toɗɗii ko kala neɗɗo e dow hoore mum. Njuulu juma noon ko farilla toɗɗiiɗo. Eyi, ko farilla mo ngannduɗaa, so tawii wuro ngo fof juulino juma, aan so a juulaani a heɓat bakkaat. Njuulu ngu noon ko darɗe ɗiɗi juuletee. Sahaa mo tisbaar juuleteno o, ɗe lomto tisbaar. Aha. Caggal zawal, ndeen sellata. So tawii zawal yoni, wondude e khutbaaji muɗum ɗiɗi. Eyi, ɗum woni njuulu juma o. So tawii noon ko sarɗiyeeji ɗi, ine waɗi sarɗiyeeji ɗi ngannduɗaa so tawii ɗi kawri e neɗɗo, juma ine waɗɗo e makko. Walla so tawii hawri e wuro, juma ine waɗɗo e yimɓe wuro ngo, ine waɗɗo e maɓɓe nde ɓe mahata juma, ɓe mbatta juulde juma. Ine waɗi kadi sarɗiyeeji goɗɗi, ɗiin ko so tawii juma o mahaama haa gasi, ɗiin sarɗiyeeji alay sago ɗi toppitee nde juma o njuulu ngu hankadi sella. So tawii ko sarɗiyeeji baɗɗugol, ko koɗi nayi, waɗɗugol e neɗɗo, koɗi nayi. Ko adii fof, ko ngoraagu, ko wonde gorko. Eyi, waɗde debbo yalti. Njuulu juma waɗɗaaki debbo. Ko ma joomum wona gorko ne juma o waɗɗo. Sarɗi ɗimmiijo o woni ndimaagu. Eyi, waɗde jiyaaɗo kalfaaɗo. Eyi, jiyaaɗo kalfaaɗo noon mbiimi. Mo ngannduɗaa omo jogii kalifa makko, on halfi mo, on taw ne waawi, taw kanko e ko jeyi fof ko oɗon jeyi, ko oɗo jiyaaɗo wiya. Kono wonaa wiyooɓe ko mi maccuɗo, ko mi maccuɗo, tawa alaa hay gooto kalfuɗo mo, mo ngannduɗaa ne waawi jaggude junngo ma ni yeeyoya. Alaa. Hono ko ɓuri heewde hannde, ko mbiyeten maccuɓe ko, ko ɓuri heewde heen ngonaa maccuɓe. Eyi, juma ine waɗɗiiɓe, asakal ine waɗɗiiɓe, hajju ine waɗɗiiɓe. Aha. Eyi, wadde ko so tawi neɗɗo ine halfa, omo wondi e kalifa makko, kalfuɗo mo hono no selliranno neɗɗo halfa neɗɗo ni, gila e adan. Ine selliri noon, on ine halfiri mo noon, kanko juma waɗɗotaako mo. Eyi. Wa amma noon, so tawi wa'aani noon, juma ine waɗɗi mo. Aha. Ko hono noon kadi tataɓo o woni hisde e ngantuuji ɗi ine dagnana joomum lunndaade juma, ko wayno ñaw. Eyi. Joomum taw ine selli, ñawaani. Aha. So tawi ko neɗɗo ñawɗo, juma waɗɗaaki mo. Ñawɗo mo waawaa juuloyde. Eyi, ma walla ñawreede walla ko nanndi heen. Eyi, ɗum ɗoon ma en kaaloy si en njottiima toon. Nayaɓo o noon woni ñiiɓde, woni neɗɗo mo ɗannaaki. Eyi, neɗɗo ɗanniiɗo noon, o ari ɗo e wuro, hawri e aljuma, juma ne juule, kanko waɗɗaaki mo. Eyi, wona force e makko. So tawi noon wuro ngo ari ngo, omo anniyii ñiiɓde toon balɗe nayi, walla ko ɓuri ɗum, hankadi juma waɗɗoto mo. So juma tawi mo e wuro he, ko farilla e makko nde o juuloyta. So tawi noon anniyi ko waɗde toon balɗe ɗiɗi, ma walla balɗe tati, walla ñalawma gooto, on juma waɗɗaaki mo. So juma tawi mo e nokku o ɗon. Eyi. Ko hono noon kadi, kala nokku, kala to neɗɗo waawi wonde, so tawi ko caggal wuro o woni, e tilliisa makko, ma walla omo wondi toon ko jawdi makko, omo waɗi toon galleel makko, so tawi to hoɗi ɗo, ɗoon e wuro ngo o takkondiri wanngo juma ngo, ɓuraani kilooji 3 walla kilooji 3 e feccere. Eyi, so a nani ɗum noon ko tuggude, wona arwande wuro ngo, ko soorol juma o wiya. Ɓe mbi soorol juma o haa to hoɗi ɗo, wonaani kilooji 3 e feccere, yo anndu juma ine waɗɗi mo. Kala nde juma yoni, alay sago o yahan o juuloya toon. E wuro ngo ngannduɗaa ko toon juma o woni. Eyi. So tawi noon ko sarɗiyeeji ɗi ngannduɗaa, alay sago ko maɗi timma nde juma o sella, ine jeyaa heen hoɗde. Eyi. Yimɓe ine kawri nokku, walla so tawi ko geseeji maɓɓe, walla ko nanndi heen, kono ɓe koɗaani toon. Hay so tawi ɓe timmi juma, fodde juma ine juule, ɓe njuulata. Eyi. Ma tan wona nokku mo ngannduɗaa koko hoɗa ine maha. Foti ko leydi mahira, ma walla ko sima, eyi, ma walla ni ko leɗɗe ɓe mbaɗi, ɓe mbaɗi huɗooji, ɓe mbaɗi galleeji taw koko maha, taw koko pewna, koko darna. Eyi. So tawi ni ko tillisaaji ɓe mbaɗi ɗo, ɓe nganndi hoɗde, kono noon ko tillisaaji ɓe mbaɗi ɗo, e ɓena ɗoon, eɓe timmi juma kadi, juma waɗɗaaki ɓe. Nde wonno tillisa, no nganndirɗen ni, koko eggata, ñiiɓata. Kono so tawi noon ɓe darnu galleeji, ɓe mahi, ɓen kam ko pellitɓe jooɗaade. Ɓeen ine jeyaa e oɗon sarɗi nde juma o hankadi waɗɗo e dow maɓɓe, nde sella kadi ɓe njuula juma. Ko hono noon kadi, sellugol juma o ine jeyaa heen, so tawi caggal juma o waɗɗiima. Eyi, ko adii fof, so ene waɗɗo, yo taw waɗɗoto koye wuro ngo ngannduɗaa, eɓe koɗi haa gasi tee, eɓe mbaawi duñcande hoore maɓɓe so tawi añɓe njanii e maɓɓe. Eyi. Maanaa, wonaa yimɓe seeɗa nan ɗo, kono kala ko ɓe cohli, maɓe njaha e wuro takko maɓɓe ɗo. Walla so tawi añɓe njani e maɓɓe, maɓe njaha wuro takko maɓɓe ɗo, wuro mawngo, ɓe ndaara toon, ɓe ine paabooɓe walla ko nanndi heen. Alaa. Ko nokku, ko yimɓe ɓe ngannduɗaa hankadi galleeji ɗi timmi fodde ko wuro ine ñiiɓira. Eyi. Taw so neɗɗo wirtiima, wiyata galleeji nana, alaa, wiyata ko wuro nani. Eyi, taw kamɓe hankadi eɓe njondini e ko'e maɓɓe ga wallinaade woɓɓe, eyi, gila duncude e añɓe walla geɗe nannduɗe heen. Eyi, alay sago ɓe timma ɗum. Caggal muɗum noon, so hasii ɓe timmi wuro, juma o sene juule, yo taw yimɓe 12, yantude e almaami o wona 13, ine ngona e juma he, gila e khutbaaji ɗi, haa juulgol ngol, haa silmine, haa gasa. Eyi. So tawi noon timmaani 12 tan, caggal almaami wona 13, sellata ɓe njuula juma, ɓe njuulan tisbaar. Hay so tawi 12 ɓe e almaami o eɓe njuulanno, wiyaama gooto heen so njuulu mum boni, hankadi kamɓe fof juma maɓɓe bonat. Eyi, sana taw ɓe padan mo, ɓe njuulta kamɓe fof, kono juma maɓɓe bonat. Eyi, ɗum no wiyaama gila e khutbaaji ɗi haa e njuulu ngu fof. Eyi. Goɗɗo woni almaami, alay sago njuulu juma waɗa almaami, waɗa gardiiɗo. Juma sellata juuleede gooto gooto. Eyi. walla juula darɗe ma ɗiɗi juma tan an o goto bangge ma, ala, sellata. Alay sago juma waɗa almami. Hono noon kadi waɗa khutbaji ɗiɗi, khutba gadiɗo e khutba cakkittoɗo. Khutbaji ɗi noon juma o adoto njuulu ngu. Eyi, nde wonno en jii khutbaji julde, julde korka ma walla julde taske, iidi, juulete ha gasa nde khutbaji, khutba o waɗe. Kono wa amma aljuma, alay sago khutbaji ɗi ngado njuulu ngu. Eyi, wiyama so tawi njuulu ngu ardinama e khutbaji ɗi, khutbinama ha gasi, so tawi waktu on heddi, alay sago njuulu ngu fille. Aha. Khutbaji ɗi kadi darogol ngol, almami seni khutbina ko daroto ɗon ko, wiyama koko waɗɗi. Eyi, won wiɓe ala waɗɗaki, koko yiɗa. Eyi. Ko hono noon kadi, alay sago juma o juule e nder jama, nder ko maha. Eyi. Hono no aada wuro ngo yaari mahirta ni. Juma sellata juulede e dingiral ma walla e boowal. Eyi. Onno eɗen gandi sen mbelama julde tisbar, eɗen mbawi julde boowal, e julde e dingiral wuro ngo, walla ko nandi hen. Kono juma o sellata so wona e nder jama mo ganduɗa koko maha. Eyi, so tawi ɓe mahiri ko huɗo, wuro ngo so tawi ko huɗo heewi mahirde ɗum, aada maɓɓe yaari, ine sella. So tawi ko sima walla ko leydi fof ine sella. Yo taw tan ine maha, mahira ko ha juule juma. Aha. Eyi. So tawi noon ko hotgol wuro ngo, so tawi ko hotgol wuro ngo, ko ma wona yimɓe yonɓe, mbaɗɓe cuuɗi maɓɓe, hono no mbino ɗen ni, walla ɓe mbaɗi galleji maɓɓe. So tawi ko cuuɗi walla ko galleji, yo taw kam koko maha walla koko ñiɓa ha ñiiɓi. Taw wona wayno tillisa ni. Manam, so tawi wona leydi walla wona sima, wayno huɗo en, yo taw ko dosɗe mbaɗa, sangallo waɗa hen ha feewi, cuuɗi huɗo walla ko nandi hen. Yo taw kam eɓe ndeeƴi e wuro maɓɓe he, eɓe jondini e koye maɓɓe hono no mbino ɗen nane ni. So tawi noon ko sarɗiyeji ɗi ganduɗa woni sarɗi almami o. Almami o, sarɗi o sellata so tawi ko almami ɗanniɗo. Ma taw o, ma tan o wona almami mo ganduɗa juma ine waɗɗimo. En mbino ɗanniɗo juma waɗɗaki ɗum. Wadde ɗanniɗo so tawi ardima juma sellata. Eyi. So wona noon khalifa e diine, eyi, Cheikh Khalil ine haala ɗum. Cheikh Khalil wi, so tawi, so na taw ko khalifa mo ganduɗa ine wirto wuro, eyi, ine ara wadde ziyara wuro, walla omo wirto wuro ngo, omo yaha yeeso, juulu juma yonti, omo wawi juulde. Nde wonno kadi yimɓe ɓe ne mbarkinoro, ine ɗamini e makko moƴƴere, ine ɗamini jaɓanede juulu ngu sababude makko. Ko hono noon kadi ene jeeya hen almami o taw kanko hutbinta. Eyi. So tawi oɗo hutbini ha gasi goɗɗo ne juulna, sellata. Hutbinɗo ko alay sago ko kanko juulnata. So wona taw ko ngantu. Eyi. So tawi wayno ko ngantu noon daɓɓo, walla o alda e sallige, omo wawi fadede o salligo yo ara. Walla salligo makko o firti, o wawi fadede o salligo yo ara. So tawi ko ngantu omo juutani no feewi. Eyi. Kono so tawi ko wayno ko kaaɗi heɓtimo, ma walla o fawngi, o yani, o ronki julde, walla ko nane, ɗum kam ala baasi. Eyi. Kono so wona ɗum ɗon, sellata. Ko hono noon kadi khutbaji ɗi. No mbino ɗen ni, sellata njuulu ngu ado khutba o. Alay sago khutba o ado njuulu ngu. So tawi njuulu ngu adima khutba o, nden koko jultete gongol. Khutba o waɗete ha gasa, njuulu ngu julte so tawi waktu o ine yaaji. Hono noon kadi khutba o sellata waɗe ko adi zawal. Eyi, gila zawal yonani tan khutba o natane, khutbine ha gasa, zawal yona, njuulu ngu fuɗɗe juulede sellata. Khutba o e njuulu ngu fof ma wona caggal zawal ñalawma aljuma. Khutba o noon, ko famɗi fof ma wona ko wiyete khutba ko e arab. Woni holɗum? Wona wayno waaju. Eyi. Ene yiɗa, ene foti wadde haala Alqur'ana, walla hadis nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, walla ko nandi hen. Khutba o noon, alay sago o wona arab. Hay so tawi khutbinteɓe gona arabeɓe, ko farilla nde khutba o wonata e arab. Eyi, woɓɓe noon ine ɓeyda hen, pira ɗum hankadi. So kaali arab ha gas, caggal mum pira. Kono kam arab o kam ko farilla, alay sago khutba o waɗe e ɗemgal arab. Eyi. Ko hono noon kadi ine jeeya hen khutba o waɗe e nder jama he. Hono to njuulu ngu no sellirta nder jamaa to ni, no waasirta sellirta e diŋiral ni, khutba o kadi ko hono noon. Kala geɗe ɗe ngannduɗaa ko ene waɗɗi e njuulu ngu, ko hono noon kadi waɗɗiri e khutba o. E jamaa o noon, no mbinoɗen ni, ma taw yimɓe, alay sago o wona mahaaɗo mo ngannduɗaa kala o wona mahaaɗo ñiiɓɗo, mahiranaaɗo kadi sabu jumaa o. Taw wonaa tan galle janano nan ɗon tan ne maha, ne waɗa mbildi mum haa feewi, yimɓe naato e juula toon jamaa, alaa. Jumaa o ko ma taw ene maha, mahiranaa kadi ko sabu juulirde jumaa, wayno ko jamaa. Ine sella kadi waɗe jumaa mo ngannduɗaa juuletaake tisbaar en, takkusaan en, ko aljuma haa aljuma juulete heen. Eyi, so tawii noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko sunnaaji juma, ina jeyaa heen hutbinoowo, kanko almaami o, so mo hutbina, o huccita yimɓe ɓe. Eyi, o waasa hedde yeeso maɓɓe tan, o huccita funnaange, alaa. O huccita yimɓe ɓe, ɗum koye sunna jeyaa. Ko hono noon kadi jooɗaade arwande hutba ɗo, hutba gadiiɗo, e arwande hutba cakkitiiɗo. Maanaa so arii hade makko fuɗɗaade hutba, o jooɗo taw. Ɗum ɗoon koye sunnaaji ɗi jeyaa. Eyi, ko hono noon kadi lootanaade jumaa o, ñalawma aljuma. Ɗum ko wonande almaami o e kala juuloowo. Hay so tawii on mo jumaa waɗɗaaki, so ko ɗanniiɗo walla ko nanndi heen, ine sunina e makko, ine yiɗa nde o loototo subaka aljuma, o lootono jumaa o. Eyi. Kono noon kadi, ciftinen ɗo seeɗa, lootngal jumaa o, so a lootaniima ɗum, alay sago calligoɗaa. Eyi, lootantee noon ko hono janaaba lootinirtee ni. So tawii neɗɗo lootaniima janaaba, lootngal sunna, hono no jannginiraa ni, joomum salligtaako, yahan tan juula. Kono lootaniiɗo jumaa o, alay sago o salligoo so o gaynii, so ɗum alaa, njuulu makko sellata. Sabu lootanaade jumaa o ko sunna. Kono noon salligaade haa gasa fuɗɗoo juulde, ɗum ko farilla. Lootngal jumaa e lootngal iidi fof en kaali, alay sago joomum salligoo so gaynii. So tawii neɗɗo finii aljumaa noon ina wondi e janaaba, eyi, oɗo o lootantoo ko janaaba, o anniyoo lootanaade janaaba o. Eyi, on sahaa o fiɓa naworde jumaa o. Eyi, so yiɗi ine waawi naworde jumaa o, ine sella. O lootanoo janaaba o, kono noon o nawora jumaa o. Kono so anniyiima lootanaade jumaa o, o nawora janaaba o, sellata. Ɗiɗi fof o waasii ɗi. O waasii jumaa, lootngal jumaa, o waasii lootngal janaaba. Eyi. Ko hono noon kadi lootngal ngal wona caggal fajiri, so fajiri feeri. Eyi, o lootanoo ɗum ɗo, o lootanoo jumaa o. Te kadi ko hono noon ine sarɗa lootngal ngal jokkondira e yaade jama. So lootiima tan taw o yahat, walla so tawii kadi omo ine seerti seeɗa hakkunde lootgol ngol e yaagol ngol, waasa wonde ko heewi. Aha. Eyi, kono noon so tawii o ñaami, o lootiima haa gasi, o wotti caggal muɗum, ene wiya yo fillo lootngal ngal. Eyi, so tawii noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko geɗe jiɗaaɗe e juma. Eyi, ko adii fof woni moƴƴinde mbaadi muɗum, feewnude sukunu muɗum, hoolto cegeneeji muɗum, eyi, fembo, fewna hoore mum, haa e sukundu hakkunde muɗum, haa sukundu naafɗe fof joomum femba haa feewa ñalawma aljuma he. Eyi, itta kadi cegeneeji muɗum, waɗa haa feewa, haa yooɗa. Ko hono noon kadi yonnaade to bannge comci. Aha, waɗde comci moƴƴi. Aljuma noon ɓuri yiɗeede ko comci daneeji. Aha, juulde ko comci kesi ɓuri yiɗeede. Kono wamma aljuma comci daneeji ɓuri yiɗeede. Eyi, ine jeyaa heen kadi waɗde uuranteeri haa uura, e wonande gorko noon. Aha, wonaa rewɓe mbiya. Ko worɓe ɓe mbiya mbaɗa uuranteeri haa moƴƴa, haa yooɗa. Eyi, rewɓe en mbino rewɓe juma waɗɗaaki ɓe. Kono noon so tawi ko rewɓe nayeeɓe ma en kaaloy, joomum en ne mbaawi yaade juma alaa baasi. Kono noon sukaaɓe rewɓe ine aña. So tawi noon ko sukaaɓe rewɓe ngannduɗaa ine ngondi e fitina, maanaam so worɓe ɓe njii ɓe, hakkillaaji maɓɓe ne waawi wonde e maɓɓe, joomum wayno ne sinki walla ne yooɗi walla ko nanndi heen, ɓeen hankadi ine harmi e maɓɓe nde ɓe njahata juma. Hono noon kadi waɗde uuranteeri wonande worɓe ɓe ine jeyaa e geɗe jiɗaaɗe e juma. Ko hono noon kadi saɗa yaha mbaasa waɗɗaade, mbaasa ƴettude oto, jolde e oto ma walla waɗɗaade e puccu ma walla ko nanndi, alaa, njaara koyɗe. Nde wonnoo kala teppere nde jaɓɓuɗaa ko moƴƴere wonande ma, bakkatuuji ma ko momtete heen, e ka binndanteeɗo heen baraaji, e ka ŋabbinteeɗo heen e darajuuji e ko nanndi heen. E ko hono noon kadi yaade law, e so yaade law, ene annduɓe ene mbaɗa misal, ene kaala waktuuji ɗi no mbaadi. Ne waɗi waktu mo ngannduɗaa, so tawi neɗɗo yehiimo, masalan, so tawi ko fodde ngelooba heɓata e ɓural. Eyi, so yehi haa ɓooyi seeɗa, yaaɓe rewɓe heen ɓe, ɓeen keɓa fodde nagge, woɓɓe keɓa fodde njawdi, haa woɓɓe keɓa fodde gertogal, haa woɓɓe fodde ɓoccoonde. Eyi, woni yaaɓe taw imam ne khutbina walla ko nanndi heen. Ɗum waɗi yaade law kadi koye geɗe ɓurɗe moƴƴude jeyaa. Kono noon kadi, imam o waasa juutnaade e khutbaaji ɗi, koye geɗe jiɗaaɗe e juma he jeyaa. Eyi, so tawi noon kadi ne juutniima haa fantinaade, haa ɓurta watta lorde yimɓe, hankadi ɗum noon koko haɗa, wona tan huunde nde yiɗaaka. Eyi. Eyi, ko hono noon kadi, imam o feññina daande makko nde, walla microji ɗi, so tawi ko microji waɗete haa yaaja, ɓura sawtu makko o, ko nantata sawtu makko. Khutba o kam haalde mo dow ko farilla, koko waɗɗi. Kono noon ɓeydude e sawtu he haa wonɓe caggal ɓe fof mbatta nande, ɗum ɗoon hankadi koye geɗe ɓurɗe yiɗeede kadi jeyaa. E hono noon kadi waɗde fuɗɗoraade khutba o e yettude Allah. Hono noon kadi juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e nder khutba he, e janngude heen yoga e aayeeji Qur'an, koye geɗe kadi jiɗaaɗe haa jooni e khutba he jeyaa. Ko hono noon kadi almaami o, so mo khutbina, o jogoo sawru ma walla gaawal. Eyi, o jogoo, o tuggoo heen, so mo khutbina, hono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗatnoo ni, koye geɗe jiɗaaɗe he, heen jeyaa. Eyi, ko hono noon kadi janngude e darnde adiinde nde, Suuratul Jumu'a. Darnde ɗimmiinde he, o jannga heen Sabbihi isma rabbika, walla Hal ataka, hadisul Ghasiya. Koye geɗe jiɗaaɗe jeyaa, wonno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina janngannoo ɗum heen. Eyi. Ko hono noon kadi suka mo juma waɗɗaaki, taw ina jogii haqqille, so yehi ina deeƴa, tampinta yimɓe ɓe, ina yiɗa nde joomum yahata. E debbo mawɗo nayeejo, eyi, mo ngannduɗaa hankadi alaa seyɗaane e ko nanndi heen, on kadi ina yiɗa nde joomum yahata tawe. So yehi noon wona bannge muɗum kadi to rewɓe ngonata ɗo. Aha. Eyi, ko hono noon kadi so neɗɗo wayno isli, yettude Allah les, waasa feññinde ɗum dow, haa jooni koye geɗe jiɗaaɗe heen jeyaa. Kono noon feññinde ɗum ko huunde añaande e juma jeyaa. Ɗee ɗoo geɗe woni geɗe ɗe ngannduɗaa ko jiɗaaɗe e juma. Ɗe wayno ko njogiɗen e minitaaji timmi, en kaaɗan ɗo. So en ngartoyi, inchallah, kaalen e geɗe, gila e geɗe dagiiɗe e juma, haa e geɗe karmuɗe e geɗe gañaaɗe e juma e ko nanndi heen fof, so Allah jaɓi. Wonnoo ko yeewtere meɗen Konngol Lislaam, ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen njaadanno to bannge caméraji ɗo, musidɗo meɗen Djiby Dieng. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.